weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ligseyba guural yaro to belendendi to gangui to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro mawlo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha mamma siliba to ka haydi ha to galle ceerno yaya ba to richard toll to galle makko to nakcot ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 nakcoɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el gaswani hoorejo leydidiri o huccidiri jamma hanki o e jaydiyankoɓe to galle lamorgo leydi ndi to leydi mauritanie ha joni concours ko fate ƴettugol fodde te mettete sappo tawi ko fonctionnaire uji ɓoyatama yuɓɓine ndera leydi he to leydi sénégal ko aseta hande on woni lancement ko fati tigui e landa dawrugol ka Bassirou Diomaye Faye tafi tawi ko landa ka o ardi Ousmane Sonko hoorejo suudu saɗeji leydi gaddiɗo landa Pastef ñalawma hande on tawi e tourné mum tawi ko yeeyde carte mum carte jeeyede e landa Pastef mo tawe to Bambey to leydi Mali concours ko fati ƴettugol ujunere temedde joyyi dadiɓe hakkude policier ɓe ko ninkoɓe faabu ɓoyatama yuɓɓine ndera leydi e kedde afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumara Bothia habaruji men joolam jaɓeri ma en jeeya ha to leydi ma en jeeya ha to leydi France e to leydi Espagne to cummuji ladde mawɗi tawte ma en jeeya kadi ha to Moyen-Orient e oɗo saaha joni pelbodirala hakkude koninkoɓe dowlaji tedduɗe Amérique eɓe leydi Iran bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren patiren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jajindu danawal e danawal balawal kala ceerno Djiby Sy Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe wonduɓe e kista fibram dagam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe ustoraɓe ndewago ceerno Djiby Sy ne jogui ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leecce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wune mo jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kileneɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safaruji ma jettoma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Wourossogui sa ari ha nder Wourossogui yaltirde wuuro ngo lawol faade Nabbaji sa ari ha dernier station sa tawi yeeƴima banggue ma ñamoma sowno galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon sa noddimo maw yalto yima ha no hannirta ni numéro makko téléphone to leydi Sénégal mbatta ko 78 128 35 98 so tawi jiɗɗa haadude ceerno Djiby Sy koto banggue téléphone to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantama o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne jeeya e safroɓe tawi ko ɓurɗo newade ɓurɗo webde to banggue leɗɗe to banggue safruji ceerno Djiby Sy base makko to Nouakchott ne golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy to leegal nettega so tawi a jokkodire ceerno Djiby Sy a haalanima haajuma ma wadde ceerno Alassane Sy haajuma humto ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko an
tan neɗɗo jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma sukundam mbiyen hayo en malama e oɗo produit jiitaɗo mbaɗaɗo wittoji tawi ko wittoji luggiɗɗi wittoji noon yiitude wonande dendagal bandiraɓe rewɓe joguiɓe caɗele cukuli ɓe hen ɓe cukuli ƴagguɗi ɓe hen ɓe cukuli keloji ɓe hen kadi ronkuɓe yo cukuli mumen beltu e koye badde classe kala so tawi a jokkodiri e sukundam joni joni mbiya alhamdulillah sa jokkodiri e gam sukundam tawi ko wittoji mawɗi mbaɗa hen joni joni sukunduma hecciɗa sukunduma wilta sukunduma ɓawla sukundu layandu hecciɗa ha jiiɗomo foof cikka mataw holko pawɗa e dow hoore maɗa sukundam ko wittoji jaaƴi mbaɗa hen ko duuɓi e kitali mbaɗa wittoji ha yiita sukundam tawi kadi produit inniraɗo e ɗemgal men woni sukundam kala jiɗɗo noon sukundu jundu natta hutorade mesuji natta wadde gravage natta sodde ko wiyete sukundu naturel walla mesuji gravage naturel hutoro sukundam joni joni mbiya alhamdulillah sukundam noon e oɗo saaha joni tawete ko nder leydi Sénégal to Dakar lamorgo leydi ndi sa yiiɗi hebde gam sukundam jokkodirta koye oɗo numéro mbatta ko 77 285 89 10 so tawi a jokkodiri e mabɓe joni joni keeɓa sukundam noon ɓoyata ma taccumaji ara ha nder leydi Mauritanie ma yaha to leydi Mali e yoga e leyɗele kala ɗum noon an kutortoɗo sukundam joni joni jiɗɗo sertude e caɗele gueɗe morade mesuji ha e jokkude ha e wadde greffage kala joguiɗo sukundu ƴaggundu sukundu tindu e hoore wande classe sa yiiɗi sertude ɗen caɗele jokkodire sukundam ko produit laaɓɗo ceñiɗo baɗaɗo wittoji mbadden danɗo faade sukundam kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe heɗena gone hoore bira nogas joya lewru morso woni lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom kabruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehi mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehi men Saydou Abouba puɗɗoɗen kabruji men koto leydi Mauritanie to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie fedde tawi ko darnide ko fate jangde darnide ko fate haɓade humana binnago e haɓade jalari e gardogola imam Mamadou Amadou Ba ɓuuɗo lollude ceerno Baro Ba ine yuɓɓina jalli tawi ko ñalawma diine ñalawma tigui alliyankagal ɗum ko ñande 16 lewru août gonɗen ndu lewru août dartoɗo ndu 2026 ko ngolɗo noon waɗata deuxiéme édition woni kolola ɗiɗo tawi ko ɓaral almuɓe ɓaral qurana wonande almuɓe makko guila almuɓe ɓaroɓe ha e reftotoɓe kala tawi ko Qouranul Karim tawi kadi ɗum waɗata koto galle makko tawateɗo to leggal Samia e nder Nouakchott e ɗum waɗa noon yeeso teddugal jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate des affaires islamiques woni kalfinade ko fate jineji jangde lasri e woni noon tawi kadi woni paare ñalawmaji ɗi walla ñalawma o woni paareji muɗum ko biyeteɗo ceerno Boussirou Ly kañum woni mawɗo dental Madina Gounassa wontude docteur monsieur Sow Moussa Demba on ko député mo kayɗi wondude biyeteɗo ceerno Abbas Falila Acca wondude biyeteɗo Mouhamadou Dioba e docteur Halimatou Ba ko ɓeɗo goni paareji ni tawi ko coordination golle ɗe halfina coordination golle ɗe ko biyeteɗo Alhaji Ali so tawi noon ko conférencier o ko tigui ko ceernajo labtuɗo golle gandaɗo no fewi tawa kadi ko bedditiɗo to banggue hakkille to banggue ɗemgal kala on woni ceerno Amadou Watta dendagal ummat islam ha tinte almudagal e dendagal seereɓe kala tawateɓe nder Nouakchott ko taari ɗum kala ene bisma tawi kadi golle ɗe ne jaade 4e édition ko fate wadde hommage tawi ko gonnoɗo khalifa diine galle o biyetenoɗo ceerno Amannene ceerno Amannere biyetenoɗo ceerno Amannere tawi ko hikka wadde duuɓi 4 ko yalti aduna ma mawnini hen kadi ko fate hommage waddemo hommage ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen on fannu ha joni keddoɗen ceerno Yaya Ba ko khalifa diine to Richard Toll tawteɗo oɗo saaha kala e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal galle makko to legal Basra waɗɗani hôtel Koumbi Saleh hakkude mum e jikke kanko ceerno Yaya Ba noon e oɗo saaha kala mo tawi ɗo e nder Nouakchott woni koye keɓugal makko noon yidde fatude toon to Richard Toll so Allah yettini ko ñande altine garoɗo o tindina dendagal ummal islam kala wonde ko ñande altine garoɗo o wayno to tigui ɗo e Nouakchott fatude toon to Richard Toll noon tawi tigui ko yaade heblo yaade ko fati tigui e oɗo jamma moɓe mbiyata tigui jamma katamiya woni tigui ko weletul katamiya ɗe jubbinteɗo toon e kala hitande hikka nde noon ko ñande aseta woni aseta hande o so arti premier lewru août ko nden tigui jamma katamiya o mawninte toon tigui to jon tigui to galle makko to Richard Toll cérémonie officielle on fuɗɗoto ko ñande aseta premier lewru août sanga 16h woni tigui cérémonie officielle so yi noon ha jamma kay to kiraɗe kirtam ha salatu juule kay ma yimɓe mbal tigui e jimi almuɓe tawi ko mawluduna nabi dendagal ummal islam noon no diɗonno ene bisma hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o yuɓɓini conférence makko de presse hono no wi noon aljuma hanki o to galle lamorgo ɗo o huccidiri noon koye jandiyankoɓe subtaɓe kay huccidirde makko ko fate namdademo yoga e namde kay ko fate gonka leydi ndi guila to banne dawrugol ha to banggue ha to fannu faggudu kala hakkillaji kewɗi noon gonno tigui koko fati kay e namde walla jaabol makko ko fati ko wiyete 3e mandat ñumbateɗo kay less oɗo saaha kala o namdama noon ko fati ɗum o holliri tigui wonde haydara ala ko waɗata e dara leydi he tawi tigui tugnaki e kuulala leydi tugnaki e kuule leydi ɗi walla tawi tugnaki e tugnargal leydi ndi o holliri noon wonde kay haydara ala ko waɗata kay tawi kene yabɓi kuula leydi ndi walla tawi yaadani e tigui yaadani e miijoji population leydi ɗi o arti kadi o holliri noon wonde kay ko fate yewtude 3e mandat oɗo saaha joni ko hunde yaawi kay haalede saabu oɗo saaha joni golle kewɗe poɗɗe toppitede kay ene foti ene huufa ko ɓuuri kay haalde ko fate 3e mandat o arti kadi e eɓɓore makko kay nde o wiyata programme mo inniri kay mon ambition pour la nation woni tigui yidde makko e fandare makko faadi e nation faade leydi ndi o holliri
holliri o faade tigi national faade e nder leydi he o holliri noon wonde ɗe ɗon golle kay golle ɗe holliri tigi golle ɗe ene jokki kadi hano hannirta ni ne jarana hana kadi ma golle ɗe jokkum hano hannirta ni o holliri kadi wonde laamu ngu nana dari lankay ko fate haɓade mbuñaari saabu o holliri ala ko ɓuuri wawde tardinde leydi e nder ala ko ɓuuri wawde tardinde leydi ha foti mbuñaari ɗum noon o rokki jamiroje kay cellude kala kay ko fati mbuñaari walla tumaɗo e ɗiɗon fannuji kay nde rewlete lawol holliri kay nana o holliri noon wonde oɗo saaha joni kay holliri leydi ndi kay nana ƴelliti no fewi to banggue tigui to banggue justice e to banggue potal kala ha moni foof wawa yitade hoore mum e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ministére de la fonction publique et du travail holliri tigui wonde kay waɗino waddude collaboration e commission nationale halfinaɓe ko fate concours aji tawi ko concours externe ɓe kolliri tigui wonde ɓe ummanima wonde ko fate ummanade concours aji kay yidde ƴettude fodde temedde tati e sappo tawi ko gollotoɓe woni fonctionnaire uji kala hen candidat noon kala hen candidat noon so tawi kay kala hen candidat noon ƴetta waɗata kay na ƴettaɗo ma waɗe heblo ma heblu ma heeɓe ma waɗe hebloji tawi ko hebloji paydinɗi no fewi kay e nder ɗiɗo institution ngaji nayyi tawi ko institution ngaji de référence woni keptinadi ɗin institution ngaji nayyi noon woni tigui ma mbaɗe hebloto école hen nokku goto ko école nationale d' administration des journalisme et des magistrature so tawi ko nokku ɗiɗaɓo o ko institut supérieur de la magistrature et des professions judiciaire so tawi ko nokku tataɓo o koto école nationale des actions sociales so tawi ko nokku nayaɓo o ma ɗum en mbaɗe to institut supérieur de la jeunesse et des sports wawi tan noon jeeyede o holliri noon wawi jeeyede tan noon e ɗiɗon concours aji ko ɓeɗo tigui woni tawi ko ardi foof tawa jomum ko Mauritannajo so famdi ene yaara duuɓi sappo e jeetati so heewi ne yaara duuɓi capantati e jeeɗiɗi tawa kay ko ñalawma concours aji ɗi poti joƴƴinede tawi tigui mo ñalawma mo yimɓe kawguel guel noon ɓe kolliri tigui yuɓɓinte kay so tawi ko kawguel woni concours écrit o yuɓɓinte tigui ko dara balɗe ɗiɗi woni ñande asata sappo e ɗiɗi e alete sappo e tati lewru septembre hitande 2026 ɗum fuddoto noon ko sanga 10 heures be tawi so tawi noon ko centre uji to concours aji ɗi mbaɗeteɓe cuwata ɓayyinde ɗiɗon centre uji ɓe kolliri ɗo e yesso noon maɓe kollira holton centre uji to nokkuji ɗiɗi concours aji ɗi mbawata waɗede ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate nden kay kisa woni défense hono biteɗo Hannana Wul Sidi e gardiɗo koninkoɓe leydi ndi woni chef d' état major général des armées mo leydi Mauritanie on woni général de division Hamed Val Raïs ɓe mbaddi aljuma hanki o nogas e nayyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe mbaddi jillu mabɓe woni visite mabɓe tawi ko visite d' inspection to première région militaire tawateɗo toon to Nouadhibou to Nouadhibou jaɓɓiɓe toon noon hono gardiɗo première région militaire o on woni colonel Ahmedou Seyam ɓe mbaddi toon noon ɓe mbaɗi toon noon revue de troupe caggal ɗum ɓe mbaɗi visite installation ngaji militaire kewɗi no fewi ɓe tawi toon kadi ɓe tawi toon kadi ɓe tawi toon ɓe pamminama ɗeɓe tawi toon ɓe mbawi kadi famminede no golle ɗe jarata eno golle ɗe lelori kala ɗum no golle ɗe ɗum noon tawi kadi ɓe jeeɗen tawtora kadi jillu ngu hono général de brigade biteɗo Siddati Hamadi kañum woni commandant de la division des ressources humaines ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal ko aset hande o to leydi Sénégal noon ma jaa ha toon to Matam noon teskama aset hande o nogas joyi lewru morso woni lewru juin taade ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom teskama noon hono tigui teskama toon noon hono musidɗo men biteɗo ceerno musidɗo men hono tigui biyetenoɗo Aboubacry Ba to Matam hono musidɗo men biyetenoɗo Kodda Nene Abouba hono mawni makko biyeteɗo ceerno Abdoula Ba ko kañum woni oɗo saaha joni khalifa galle o holliri tigui omo fecca bellema makko faade dendagal jani weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal hettiyankoɓe jani nde didirno nden weltare noon ko caggal kay nde miñiɓe biyeteɗo Cheikh Oumar Ba gonɗo toon to Libreville Gabon caggal nde Allah islisi ɗum caggal nde Allah hokki ɗum kay yiiɗi ɗum ɓiɗɗo gorko noon
ɗon innama aseta hande o biniri ɗum kodda nene Abouba ɓiɗɗo wiyama Abouba kodda nene ko ɗum woni inde makko eɗena ñaago Allah tan nde Allah mawninta inde nde Allah wurnamo barkinamo waɗamo jullo jokkowo enɗam dewo Allah jokkowo enɗam nde Allah waɗamo kadi ɓuura tokara makko judde balɗe ena duwanima noon hono ceerno Abdoul Ba e noon kadi hono biteɗo Cheikh Oumar Ba ɓurɗo lollude Oumar Ba toon to libéré toon to leydi Gabon e nde ɗo jokkere enɗam eɗena mbiya tan ɓe jokki enɗam yo Allah jokku balɗe mabɓe allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to aseta ko aseta hande o no gasi joyi lewru morso woni tigui lancement tawi ko landa puɗɗugol landa tawi ko landa dawrugol haka Bassirou Diomaye Faye horejo leydi ndi ko landa kaw tafi tawi kadi kanko ardi ka ɗon landa ka noon so tawi kay ko tafama ma ɗum addana kay yimɓe hewɓe kay andude kay yoga yimɓe dawrugol tawi ko yimɓe tawteɓe oɗo saaha joni laamu ngu ma yimɓe gandu kay hol landa ɓe gonata tawi ɓe keddoto koye landa Pastef ka walla so tawi ala ɓe tawtoyata landa kese ko horejo leydi ndi jogori tawde ñalawma hande o ɓen noon yimɓe laamu hewɓe noon tawi ko gollotoɓe laamu ngu ɓuuri tengtude noon ko ɓeɗo tata hono biteɗo Déthié Fall kañum woni ministre des infrastructures e goɗɗo wiyete ko Moustapha Guiraye Sy on ko ministre de l'éducation nationale kalfinade ko fate jangde wondude biteɗo Cheikh Tidiane Dièye kañum woni jaygogal kalfinade ko fati Didier Sénat woni ministre l'hydraulique et de l'assainissement gila Ousmane Sonko noon gila setti Bassirou Diomaye Faye ɓeɗo jagorɗe tati kay tawene keddiɓe laamu kay position mabɓe gila nden ene ɓiɗi no fewi andede ronkede andede kay so tawi koye hoorejo leydi ndi ɓe gondi walla so tawi koye basi tawi tigui koye Ousmane Sonko gonnoɗo hoorejo leydi e oɗo saaha gonnoɗo hoore jagorɗe leydi ndi e oɗo saaha joni laatiɗo hoorejo suudu sarɗeji ha joni ko fannu keɗoɗen Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef o ummima aseta hande o no gasa joyi lewru morso o ummima Dakar to cité Gorgui o moni noon ko tourné makko tawi ko tourné makko dawrugol omo foti noon yettade to Bargny o yaha ha to wiyete Sébi Kotan ha to wiyete Khombole e to Bambeya kala tawa nawatamo toon noon ko yeyoyde ko joɗoyade kay ko joɗoyade e yindirde e militant ji Pastef e yidde kadi e yidde ƴamde militant ji kessi no fewi woni tigui ko fate jeegol carte uji ɗi oɗo saaha kala noon yimɓe hewɓe kay teskama yimɓe hewɓe tawi ko jeeyaɓe e landa Pastef nana cottoro goto kay saaha ko gunande mawde no fewi cottoto e kaɗon landa Pastef hollirde jalti e landa Pastef mbawi tawtoyde kay ko fati e coalition Bassirou Diomaye président état noon étape gadam noon ko fati tourné makko kanko Ousmane Sonko noon koto nokku biteɗo to nokku to wiyete to nokku noon to wiyete Bargny ko ɗon idetto o jaɓɓama to ɗon idori o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi o holliri tigui wonde ɓeydi addudemo toon surtout koko fati ruuma ko fati tigui campagne woni ruuma tawi ko jeegol carte uji Pastef o holliri noon wonde jeegol carte uji Pastef ko hunde himmude no fewi hewde fayida o siftini kadi wonde candidat ji ɗi wonde o siftiniɓe noon caɗele keɓnoɗe kay e saaha o hondiniɓe kay wonde caɗele ɗe leydi ndi hebno ha tengti noon e bambinaɓe e oɗon fallu kala ɓe caɗele kemno kay e saaha laamu Macky Sall caɗele kemno hen ha ɓe hen mbasi pittali men ɓe hen nangga ɓe hen barmina holliri tigui wonde Pastef yejjitani ɗum kadi nana darino doole mum ponno ma mbaw darede kay ha justice wawa waɗede hen o holliri noon o Sonko kadi holliri Pastef e oɗo saaha joni yettima kay pandaji mum ɓe jettima ha 80% ɓe keddori tan ko 20% e nder 20% one holliri ɓoyata tigui maɓe keeɓ ɗum e nder ko heddi 20% keddi noon ko fate jeegol carte uji ɗi jeeyede e landa Pastef o holliri ko hen ɗum jeeya ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sohna Aïda Diallo ko gonnoɗo joom suudu walla ko joom suudu biyetenoɗo Cheikh Béthio o addi ballal makko paydingal no fewi ko fate direction générale de l'administration pénitentiaire woni tigui fade ɓen tawi tigui ko tawteɓe e nder kasoji e nder leydi Sénégal ballal ngal noon ballal ngal noon ko tonuji jeegom tawi ko maaro wondude temedde ɗiɗi carton tawi ko cabune e temedere capanɗe joyyi matelas wondude temedere carton kosam wondude temedde ɗiɗi ventilateur ɗum woni ko soodi kay o fawi e juuɗe direction tawi kay fayi koye ɓeɗon sokaɓe tawteɓe nder kasoji holliri noon yidde makko kay ko ɗoftude e wallude kay ɓen dumbaɓe e nder kasoji direction générale noon
direction général de l'administration pénitentiaire kolliri hen weltare mumen mawde no fewi e gueɗe paydinde kay badde mbaadi ni henen o ɓe kolliri tigui gueɗe mbaadi ni sene mbaɗe kala saaha ma mbaw ƴellidde mbawa kadi ɓemtude ko fati e gurdam e gonka ɓen tawteɓe nder ɗiɗon kasoji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to falle Kébémer to wuuro witego Halban tawtego nder commune mo Colom Fall e nder département mo Kébémer ko goto tawi ko gonnoɗo soudeur métallique biyetenoɗo Fallou Sall kañum tigui tawa ine maayi ɓoggole dande mum ene welta woni pendaison ɗum ko subaka aseta hande o law o tawa e nder suudu makko suwa andede noon so tawi tigui ko battiɗo e holko saabi kadi so tawi ko battiɗo holko saabi komo watto sapeur pompier noon kañumen liggiti goski makko brigade gendarmerie ɓe sagata gari tigui udditi hen enquête mumen beele ne ande tigui holko saabi kay jaltugol makko aduna e hol tigui so tawi ko battiɗo walla so tawi ko baraɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal o holliri tigui keddi ko holliri kettuɗo gembe mum e oɗo saaha joni tawi kadi ko yidde wonde kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere l'ONU woni secrétaire général de l'ONU nana jokki ruuma makko jarribo woni campagne makko aljuma hanki no gas ene yiya lewru juillet o yettima to Amérique latine o jaɓɓama to wuuro bitongo Bogota kañum woni lamorgo leydi Colombie o joddima to noon e hoorejo leydi Colombie hono biteɗo Gustavo Pedro ine tawtoɗa kadi jonde nde tigui gonnoɗo hoorejo leydi Guinée Bissau wondude e ɓen tawi ko représente uji Burundi e représente uji leydi Sénégal auprès des Nations Unies kañumen kala mbawi tawtorede ndeɗon jonde kanko Macky Sall noon holliri hen weltare makko mawde no fewi e hello makko weeyo e jaɓɓugal paydigal no fewi nde Gustavo Pedro e laamu leydi Colombie kala jaɓɓimo toon siftinde on noon ko ñande 30 lewru juillet ndu gonɗen ɗum ko nden tigui conseil de sécurité de l'ONU ko nden ɓe juɓɓitta vote mabɓe suɓade kay hol jogonɗo wonde secrétaire général de l'ONU kala noon cuɓaɗo kay e mabɓe cuɓaɗo kay e nder ɗiɗon mbiruji jeegom kala mabɓe cuɓaɗo kay ko ñande goho lewru janvier 2027 ko nden fuɗɗoto golle mum kanko Macky Sall noon ko kañum woni candidat africain goto e nder ɗiɗon mbiriji jeegom kala tawi ko ɗaftodiroɓe oɗon poste ɓen jeegom noon mbiɗen kanko woni Macky Sall gonnoɗo président leydi Sénégal wondude e biteɗo Michel Bachelet ko ex président leydi Chili wondude biteɗo Maria Fernanda on ko ex président de l'Assemblée générale de l'ONU wondude biteɗo Raphaël Grossi on ko directeur général de l'agence internationale de l'atome wondude e biteɗo Rebecca Grispan on ko secrétaire général catala bitegal CNU CED wondude e biteɗo Caroline Rodriguez Birke on ko ex ministre des affaires étrangères mo leydi mo Guyana ko ɓeɗo joyo noon yaltude e Macky Sall ɓe goni jeegom kamɓe goni mbiriji kay daftodiroɓe kay jorɗo wonde secrétaire général des Nations Unies ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon e mbadi ɓeydugol nden kay kisal région mo Kulunkari hono région mo Kulikoro hono gouverneur région o yamiri tigui yo kuulal hirtolelo tawategal toon kay oɗo saaha kala nde kuulal ngal jokkate kanko woni colonel Lamina Gapori Sanoko kañum woni gouverneur région o yamiri kay ɓeydugol ko fati e lewru timmude woni un mois e kuulal hirtolelo woni couvre-feu ɗum noon fuɗɗi couvre-feu noon ko guila lewru avril 2026 guila nden noon kala nde lewru maayi kuulal ngal jokkete noon o holliri tigui wonde kuulal ngal noon jokkama tigui ɗo kay guila jokka ko guila nogas nayi lewru juillet 2026 ha nogas ɗiɗi lewru août 2026 fodde noon tawi kadi fuɗɗoto ko sanga 0 heure ha 5 heures du matin subaka e nder ɗeɗo guure ɗe jogoɗen limtude ko wayno to nokku wuuro witego kala bokoro o wiro witego ñamana e witego ñamana e wuuro witego Tapakuru e wuuro witego Sirakoro e wuuro witego Jatula e to wite Kataba ha e guure kewɗe goɗɗe kay mbiɗen ko tuggi 0 heure woni minuit ha 5 heures 30 du matin so tawi noon ko ɗeɗo guure ko wayno Kati ko wayno Bamanda Banamba e ko wayno Kangaba e ko wayno Kolokoni e ko couvre-feu noon fuɗɗoto noon ko 23 heures 0 minute ha 6 heures subaka so tawi noon ko
kedde sous région couvre-feu non kedde gurade limtandi dem nan couvre-feu ko 21h woni 9h jamma ha 6h subaka ha joni ko leydi Mali kedde nan laamu leydi Mali sifino communiqué gila ngene sappo jeegom lewru mars ko gila nden communiqué o sifa ko communiqué non be kolliri wonde kay tawi ko ministre mabbe de sécurité et de la protection civile hono général Daoud Ali Mohamedine kanyuma sif non ona communiqué wonde kay concours ko fate ƴettugol police ji e agent police ji wondude agent ji tawi ko protection civile woni koninkoɓe faabu ma yubbine e nder leydi hen laamu ngu holliri wonde ɓe cohli ujunere temedde joyi hakkude policier e ɓen tawi ko koninkoɓe faabu koni non ɗum leedori ɓe kolliri so tawi ko police national eɓe cohli fodde ujunere sagar so tawi noon ko koninkoɓe faabo woni protection civile eɓe cohli temedde joyo neɗɗo ha joni ko leydi Mali keddoɗe nan caggal kayde neɗɗo goto wulitino wonde supermarché goto tawateɗo e nder Bamako ene yeeya gueɗe tawi kadi happuji men gasi woni tigui gueɗe ñameteɗe cuytuɗe ko caggal ɗum noon nde ɓe keeɓi on kabaru direction générale de concurrence et du commerce nudi toon équipe men e mbaadi enquête d'inspection ɓe mbawi yitude noon e tettude toon marchandise uji kewɗi tawi kodi happuji men gasi woni ko wiyete périmé ha joni ko leydi Mali keddoɗen maire commune mo Debbougou ene tawe nder siècle mo ñono fudde biftama gila ñande nogas go lewru juillet o bifta noon koye o biftida ko yimɓe nayo wonɓe ɓe joddino batu kay tawi ko batu ngu ɓe jooɗi noon e nder mairie ndi ko sagataɓe joguitiɓe noon ha teddi arɓe kay en kagule woni tigui mbaɗi laafaji ɓaleji e guite e jeesi men ala ko yiyete so wona guite arɓe werla men mo hinde kat kañumen tigui ƴettiɓe ɗon jaadi e mabɓe guila nden noon andaka hol ƴettuɓeɓe anda kadi holkoɓe ƴettira andaka kadi holtoɓe goni e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓoyani ko ndungu fuɗɗi e nder leydi Mali woni kono noon teskama de ko fate yooɗere woni inondation fuɗɗima yoɓade pittali caggal yimɓe jeegomo puɗɗima wasde hen pittali men sappo e goho neɗɗo kadi fuɗɗima barmude hen sappo e jeenayyi hoɗande derguitima e leydi hono no holliri communiqué tawi ko comité interministériel ko fate halfinaɓe ko fate rewidade jaayaji toɓoji e nder leydi he communiqué o noon sifa ko ñande nogas ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗiɗo nde noon jaayaji ɗon fodde kay ken qime capanɗe nayyi e jeenayyi ménage woni hoɗande galleji woni foyer ji ɗum noon tawine qime ha fodde temetere capanɗe joyyi e ɗiɗo neɗɗo ko ɗum tigui woni bomiɓe e nder ɗiɗon jaayaji ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima kadi Abou en calmini dendagal hetti yankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno ñawore ɓen jeegomo sokonoɓe e kadi ñawore mabɓe jani ñande nogas e nayyi nduuɗo lewru ndu gonɗen taw kadi ko fatte kadi chambre criminal mo cour d'appel mo Bamako e ɓen sokonoɓe fodde duuɓi 5 e nder kaso waɗaɓe gueɗe kamtoɗe no fewi kuuro arti hen e wonande kadi wiɗeɓe kadi maɓe mbaw kadi yaade taw kadi ko penoji mabɓe ma yaha duuɓi 7 ha 15 taw nder prison ene jeeya e ɓeɗo noon taw ko men ɗo wonde taw ko chef de sécurité d'état colonel Kassoum Koïta kañum e ancien secrétaire général mo présidence o Kalidou Doumbia wonande kadi e ɓen kadi e tumonoɓe wonɓe jokkodirɓe e men on men ɗo ardade taw ko leydi ndi taw ko tradition ba ndaw e ɗum noon e wonde kadi e wonde poste noon wonata huniyankoɓe e nder coup d'état moɓe jinno wadde e nder août ujunaje ɗiɗi nogas ha ni e wattude coup de gata goɗɗo e guila e lewru mai ujunaje ɗiɗi nogas e goho e yidde kay riwtude ɓen wonnoɓe ardinoɓe e taw kadi koye e nder ganguinorde e wadde kadi taw kadi ko hesɓe pul e ɗum noon woni kadi taw kadi o caɗele mawɗe kadi wonande kadi kono ɓeeɗo kadi e ɗum noon e wawde kadi e wiide wonde enen dutto kadi e nder hono ɗum ɓurdu ɗo ene wayno toon to Guinée Conakry de e oɗo saaha ene wayde ɓaɗi ɗaɓɓade mabɓe wonande ko toon leydi hono Français e wonande kadi ko fate kadi e hunde ko ummino e tawde e dogere kono Afrique nde ha tengti noon toon to Conakry ene wonde Guinée o e waɗi noon ɗaɓɓade gam heptude
tawre ko ɗareji ko nande Qur'anul Karim ɗo samori tawre ko tuure ɗum noon wonno ɗum noon ɓe kemno ɗum ɓe mbaɗi ɗum kadi e nder kadi tawre ko musée maɓɓe taw ko mo armé toon to Paris ɗum noon ɓe jiɗi noon ko wadde ɗaɓɓade e peeje maɓɓe e pekorɗe maɓɓe ha mbawa heɓde kadi ɗiɗo ɗereji Qur'anul Karim ɓe garti ɗum e nder leydi ndi nde tawno wadde oɗo gorko ko kaɓarnoɗo ko fadde kadi e jimadi ɗum no tubankori e ɗum noon ko deɗɗo kadi darinoɗo gandaɗo e ɗum e dongre Afrique nde hani e ɗum mo geɗe mum cari e nder windande kala ko ɗum ɗon waɗi noon ɓe jiiɗi noon koye oɗo saaha wonande kadi tawat ko LRA hono berto taw toppiriɗo ko fate kono wirto kañumen e toon to CNRS wonande kadi ko directrice du conseil scientifique wonande kadi ko projet wonande kadi ko musée e tawde mo Conakry o kanko de o yiɗi noon ko wadde kadi feere foof e peeje mate kay maɓe mbawa kadi ko heptude koɓe ɗum ɗo ɓe gartira ɗum e nder leydi maɓɓe nde tawno wonde ko ɗum woni faaro maɓɓe alaa sago ɓe mbawa kadi wadde ɗum ha ɗum jaalo ɗum wawa kadi kono artude toon ɗo ko Guinée Bissau wonande tawde ko oɗo chef de file mo kadi lundiyanke mo Guinée Bissau e wonde natti wonde kadi e nder dumbuddu e oɗo saaha noon ɓe ƴetti kadi pellital nde tawno kadi o yaltidemo hono leydi ndi gam toɗi hono français e o yettima toon e toon to fati toon to Portugal kanko Domingos Costa Simões Pereira o yettima toon ñande nogas e nayyi duuɗe lewru ndu gonɗen toon to Lisbonne e wawde kadi ƴettude kadi wonanta taw safruji makko wona oɗo chef taw kadi ko fili wonata P taw kadi ko LGC wawi kadi umma toon e nder prison taw ko yamirore taw kadi ko leydi ndi gam wawde kadi wiide wonde kadi yo yaa o jokkoya kadi taw ko safruji makko han wawa kadi kono kebde ɗum noon hoore makko ene wayno ɗo paɗe noon ko toon to Nigéria kañumne ene wayno laamu ngu e oɗo saaha gonaɗo ƴetti hono pellital taw kadi ko en fadde kadi wonande kadi taw ko laamu ngu e wonande kadi wiide wonde alaa sago ƴetta wona ɗen peeje nde tawno wonde bandiji ɗi ene tampiniɓe e oɗo saaha gonaɗo wonande kadi taw kadi ko seɓɓitiɓe alaa sago noon ɓe mbawa kadi wono kanko gadde won leydi ndi o wi noon alaa sago noon ɓe mbawa kadi kono ƴettude fodde nogas e jeetati kono ujunere gam wawde kadi wadde ɗum e nder armée o ɗum ɗo foof e wade noon ko taw kadi ko haɓade ɓen seɓɓitiɓe ɓe e wawde kadi addude wono ballal mawgal e wawde kadi hokkude sembe wonde kadi huniyankoɓe ha mbawa kono wadde tawata ko golle mumen tawata ko mantinde no fewi e wonande tawata ko leydi ndiyete toon to Madagascar to nde ene wayno ɓene kañum kolli kono mettere mumen no fewi ñande nogas e nayyi duuɗe lewru ndu gonɗen ɓe mbawi ko tan wadde kamɓene wiide wonde aɓe mbaɗa tawata ko ñalawmaji tawata ko sunare no fewi nde tawno wonde e oɗo saaha ɓe mbi wonde guila kay daroɗo duuɗe lewru ndu wona ndu ko ɗum noon ene wayno kadi ko sukaɓeɓe e mbatta ko kidnapping e kirimaji kadi baɗoji kadi e toon nder leydi ndi ɗum noon kadi alaa sago kamɓene ɓe kolla kono mette mabɓe no fewi wonata koto gouvernement o e kattanɗe ene mbawa jogade gam haɓade kadi ko waɗete toon e nder leydi ndi ɗum noɓe kolli kono mettere mabɓe no fewi e wonande kadi ko waɗete e nder leydi ndi kala ɗo ene wayno ko toon to RDC Congo ɗon kañumne ko lawol ngolɗo kodi kadi taw hono garolol wonande kadi ɗum noon tawde ko wonde ko jaagogal taw ko république démocratique de Congo waɗi kadi jillu mum e nder kadi toon e ɓen kadi joguiɓe caɗele oɗo rafi noddete ɗon Ebola ɗo woni ɗo ɓe mbawi kadi wadde kadi délégation mabɓe noon faade toon to Kisangani wono ko ñande alkamisare nogas e tati lewru ndu goɗɗen ndu ujunaje ɗiɗi nogas e jeegom toon to province taw kadi ko nodduteɗo Tesopo taw ko ɓen kadi ene jeeya e ɗon ɗo rafi o ɓuuri jaalade kono noon toon to Bunia ni toon to Ituri ene wadde ko taw ko épicentre wonata taw ko ñawgude kon to ñande albuñare aljumare noon nogas e nayyi lewru ndu goɗɗen ndu ene wayno ko toon ɓe mbawi kadi kono yettade e nder oɗo kadi province heewi hen e wonde ko tawde ko kawuji gonɗi toon ɗiɓe tengtini wonde kadi e nder territoire taw kadi ko Mambasa ɗum ɗo ko e nder banggue worgo leydi ndi ɗum noon ko ngol ɗo woni kadi hono jillu gadangu ngoɓe jeeyi toon ngu ɗum noon caggal ɗum kadi ko toon to Moggo Bowalu e Ruwamba Para ko toon tigui ɓe mbawi kono yaade toon gam kamɓene wiide wonde kadi onon de koye moon min gondi koye min moon kadi mi alaa sago so tawi o rafi ari ɗo minen kadi mbaɗa ko jaagogal mamin gara ha gayete min ƴeewa halno goruɗon
ɗum noon emin mbawa kadi addude minenne e balle amen ngam riwtude kadi oɗo refe e nder daangal e ɗo ngo yetti ɗo ha wawde kadi ko haɓanademo haw yalta hono leydi ndiyete Ghali Abou Ba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj kono ko Massar Ndogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Thioye to Tunis Solim ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll Nouakchott ha to galle makko to ceerno Yaya Ba mo Richard Toll to galle makko Richard Toll ha to galle makko Basara ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Amane Nere Ba to Medina Air e ko taari ɗum kala kabaruji men jolom jaɓiri koto leydi France pudorɗen to leydi France noon ko cumu laddeli kulɓiniɗi woni ko tawate toon ha tenti noon e nder ndeɗo falde to wiyete Gironde e nder tawi nder leydi France cumu ngu noon ene ɓeydo no feewi kay e oɗo saaha joni cumu ngu raɓani tigui walla ngo mairie ni koto nokku to wiyete tigui to wiyete tigui Bordeaux ko ɗon woni jeegi gue oɗo saaha joni mairie ni hono no holliri kay préfet département o e nder communiqué makko mo holliri aljuma hanki o holliri noon fadde commune aji jeeɗiɗi keeɓi kay egguinede ha laaɓi nder nokkuji men tawi koye mbaadi préventif woni tigui egguinede ko adi ko cumuji ɗi ene jettoɓe koninkoɓe faabo hewɓe noon nan toon cippira e cumu ngu jamma e ñalawma kala kono noon kadi laaɗe diwoje tawi ko ñippoje cumu mbawi tigui nuldede toon kene qime noon ha temedere capanɗe jeegom ujunere neɗɗo ɓen goni fuɗɗiɓe kay egguinede e nder nokkuji men tuggino gasi ɗiɗi lewru juillet fayi aljuma hanki o joni noon cumu ngu mbiɗen mairie ni koto Bordeaux laamu ngu kadi holliri ma nuldu toon aset hande à partir de aset hande laamu ngu holliri ma neldu toon fodde temedde joyi militaire wonɓe woni des militaire supplémentaire wawde kay ɗoftoyde e faaboyade kay e wallitoyde koninkoɓe faabo taweteɓe toon ha joni koye on fannu keddoɗen jiyan to leydi Espagne noon toonne ko cumu ladde hulɓinigo woni ko tawate toon ha tengti noon to banggue hirnangue région de Madrid fodde 25 ujunere hectare ladde kañumen tigui goni ko cumi toon ko woni boni hen hono no holliri kay jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder nderi jagol kalfinade ko fate nder nderi woni gueɗe nder leydi e jaccingol laamu holliri tigui wonde aseda hande 25 lewru juillet o holliri fodde kene ɓuura temedde fodde kene ɓuura capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo mbawi tigui waɗede évacué woni egguinede e nder koɗanɗe mumen holliri kene ɓuura capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo kay mbawi évacuére woni tigui egguinede e nder koɗanɗe mumen ɓe kolliri noon wonde kay hono oɗo musiba kay région meeɗa hebde musiba baɗe ni ko fati cumuji ladde koto Moyen-Orient paaɗena seta hande o ko incident waɗi tawi hakkude woni tigui pelmodiral hakkude bateau goto mo hinde pétrolier woni navire pétrolier dimdo carburant hakkude muɗum noon e force hakkude mabɓe noon e militaire uji nder détroit d'Ormuz aseta ko aseta hande no gasa joya lewru juin lewru juillet laamu leydi Iran noon holliri tigui wonde dadiɓe mabɓe kay mbawi dartinde naviraji nayyi woni batoji nayyi kay yinnoɓe kay taccide détroit d'Ormuz ɓe ayne mabɓe piyanɗe kay tawi koye mbadi sommation woni hollirde tigui hulɓinde ɗiɗon batoji nde dartoto kay mbaɗata demi tour mbasa kay taccide e nder oɗon détroit d'Ormuz aseta hande o kadi ɓeɗo witeɓe rebelle tawi ko rebelle Houthis en tawateɓe toon to leydi Syrie ɓe mbaɗi revendiqué wonde ɓe jeytima janggu kay walla mbiya attaque baɗɗo toon to leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui wonde ko kamɓe mbaɗi nguɗon janggu aljuma hanki o noon armée dowlaji tentude Amérique ɓe kolliri wonde ɓe duppi ɓe bombardi pétrolier goto noon jinnoɗo kay wadde guta ko pétrolier iranaɓe jinnoɗo wadde contournude kay blocus moɓe mbaɗi oɗo saaha joni noon dowlaji tinaɓe ko waɗi blocus faade dendagal kaggulaɗe woni poruji leydi Iran hay bateau goto ummata ko toon hay bateau goto natata toon bateau noon umminoto toon jinnoɗo wadde contour ono blocus ɓe kolliri kamɓe armée dowlaji tentude Amérique wonde ɓe cokke makko bomboje tawi kadi ɓe toɓɓi ko sala moteur o hadde bateau o taccidde Bahrayni noon e koyte kañumen e kolliri wonde daroɗe lewru he ɓe nuldino avion ngaji mabɓe tawi koye suuɗaru ha toon to leydi Iran tawi ko yaade bombardoyde installation ji militaire tawateɗe nder leydi Iran
musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide yidente banggue nete bo sojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓindo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on